din suwin sinabe itta ille mabbe jangol alqur'ana hara ko alqur'ana nam tamundu ko hara ko jinna be himbe ukkindiraabe e jinna hara jinnaaji din suwin sinabe itta ille mabbe jangol alqur'ana hara ko alqur'ana hara ko himbe tininobe jangugol alqur'ana hara ko himbe wakkilinobe kala ko be jangi ko do ngedo hara be hunjike hara non den tori jama on fop kadi sendutu gol dum do hobbe go kadi hendo sabane del mane dalu alayhi salatu wassalam be maki la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi gonnal hay goto kala e modon timmata hankon ko hidani wore makko o hidana dum kay dimmobe makko be haray ko ko hidande wore men hidanen dum kadi dimmobe meden be hidani wore men cellal hidaden kadi dimmobe meden men kadi cellal haray ko en sendutu nokkel ngedo harabe hunjike hay si be hunjuta ko kono harako tinnobe wakkilinobe ya han serte momentum be decourage hande kadi be terto few jangu gongol be terto few fontugul hay alqur'ana be terto feskon ko wete ibada dewal sin do hebi be kono be watta ko be immo e 6h e 17h kadi e 2h30 minutes be janga dum do ti 6h heewtu be janga o do aya wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha suratul an'am mi filito aya وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها سورة الأنعام verse 58-59 سجنجي دوندو بإذن الله إيواك الفسك كوكو ودادا دوندي بس كو شيطان شياطين جدين واتا دوندو كو شياطين الإنسي يهتا إكو ساحرو بين ساحرو بين hida e shaytaneji din shayatinul jinni ko on sumati non dum do hebatama sa jangi non dum do bi iznillahi ta'ala iwa fes bonay few wa awasi wadali ha hande nam nam naya bundum sida hoida ponji harada iwa do ko ponji ida futta ma hobbe be hoyda hibe iwa dow hibe futta kono be haynta ko be futtata don be maja kadi be immo be maja harabe duudi hoydugo lundo hibe maja ko koydol mabbe hibe iwa dow hibe futta hibe maja sidundo no hebu dema hebima nyande be yande dundo hebete semaine non kala hebete deux fois ma une fois ko ya immo e 3h du matin kuya imo e 3h du matin e 6h e kadi e 6h kadi e 17h kadi wada dum do janga wado aya wa may bismillahir rahmanir rahim wa may yushrik billahi fakannama kharra minas samaa'i fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihir rihu fi makanin sahiq jang suratul hajji verse 30-31 mi fayali ko don suratu odo aya woni mi janga aya moja wa may yushrik billahi fa ka'annama kharra minas samaa'i fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiqin suratul hajji amma non be hoydaybe qabruji be hoydaybe berdeji harabe der ton ko berde hibe jinda der ton hibe irta fureji hibe walo e der qabruji maado hibe yewtida e maybe ma suvan haray hibe hoyda maybe hibe hoyda maybe hibe hoyda maybe hibe yewdaybe no maybe fami mabbe fe'unobe nebube bebe andi harabe do mayino sida duudi
hoidugol be do mas da dudi hoidugol gabruji mafureji ko ya jango odo aya bismillahir rahmanir rahim aw man kana mayyitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha suratul an'am verse 121 a 122 hada ko do aya woni jango odo adadu kalamu wawudo happaka innaka wonde maray ko dum do happaka ko dum do netti ko ma wada to dum do la siko san wawuda siko mil wawuda siko 2000 siko 3000 siko 4000 wawuda nyande be nyande amma non ko jokkugol na ya wado hande acce jango ko ya jokku hanti mabalde 14 jours do balde sappo nay nam sawadi dum don bi iznillahi ta'ala yu fiw haray non en tori jama on fop kadi sendutu goldum do hobbe go kadi hendo sabane del man dalu alayhi salatu wassalam be maki la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi gun inal hay goto kala e modon timmata hankon ko hidane wore makko o hidana dum kay dimmobe makko be haray ko hidande wore men hidanen dum kadi dimmobe meden be hidane wore men cellal hidaden kadi dimmobe meden men kadi cellal haray ko en sendutu nokkel.